Andi. Assalamu aleykum. Rewɓe Beerankoɓe. Assalamu aleykum, commune de Beele. Mi salmini gooto fof, innde mum e yettoode mum. Min ngari e jam e kisal. Mi ñaagiima rewɓe gooto mum fof no woniri e jam e kisal. En calmini joom wuro meɗen, Monsieur Hamady Guindo, kañum wonɗo hannde représentant du président de la République. Eɗen paarnoro arde ɗo, tawen chef de village ene ari waɗde en accueillir. En calmini moƴƴinooɓe diineeji men jamma e ñalawma. En calmini seernaaɓe ɓe. Sukaaɓe rewɓe calminaama. Ɗum fof kadi namnaama yaafuya ngati gila hanki haa jooni yimɓe ko dariiɓe. Darnaaɓe e jonde nde fuɗɗiima juutde. Seytaanaajo kam ɓiɗɗo wi reedu alaa ko woni. Eeyi, so ɗum ɓenni, mi waɗa présent.